mi Sony MCA gorko je ni won mi nela tamaya wannan mi retre konde be rota mi sedero mi Sony boro je ma be taite dai boro sapo ma be taite boro boro temere ma be tan dum on vai kulni dum baniro mi Sony min kam mi Sony tedu na'am hol mona da sare a atti bikkoy ma ha da sare a ummi a wari a do hola do law mi somi ni himbe do mi somi ni himbe do de min neli be wanna mi retre pat de tatam che haya medde ay min kaum ka hawru do ko adi vraiment on don lana lalo hander de ta saw do nyama to harata ha mi yecca ma hunde fere don derke de fere hander gawde do ha kare fur 12 poto na do fama na ha kare fur 12 poto wala to a yotti kare fur 12 poto do tandaye de jawro ni pour face de sare jawro inde mako amadou cede kesse a famina cede kesse amadou cede kesse nanu bo cede mako na ki di sako kama dalaji do mari way do do seki gallo do do no e cede kesse ha bien chama wuro yoba facture je sonelo wuro yoba facture de main di garo mayo canal plus wuro yoba do ko andi on nangi on yoba lang wuro yoba 400 redu gaunde redo anda bawdo hi kanko to a yerli boru ma sappa jo je maison tata ru hei mo kanko hari na hande on ya ku diji be abe boru sappa jo be ki tan borno gas jo wayna ri dumina kanko kuri sembe man jotta a ba fi ko an feti ko la mu retraite de ko passe ha amadou cede kesse a distance wadan adu dari wadan ko de to je be vuti jotta ni porto lo wuro mari element en de tapa do direct komi wala sera mako fu o wannan tan minela goddo jami nan tan tabi lore ma min jotta mako mi riya Allah ni barki te duni yetti alhamdulillah am retrait depot code me se ha amadou cede kesse facture di mon patto on mari haje lare amadou cede kesse 12 poto lamba